Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Belal. En ngartii haa hannde e nder jeewte dingiral, tawi koye deftere wiyeteende Pinal Men nde Hammi Ly. Tawi ɗo jooni kaalten ɗo ko sorbo, suro e duuso. Ina jeyaa e kelmeendi dingiral ko wiyetee sorbo. Wiyetee sorbo ko ummaade e nokku ara e nokku goɗɗo, tawa nawi mo ko ndaartoyde suka debbo. Sorbo kadi ko surga tan heerori ɗum. Ina wona hakkunde leegal e leegal, wuro e wuro, walla e diiwaan e diiwaan. Surga jahoowo sorbo ina yara heen sahaaji tawa ina anndi mboomiri ummindi ɗum, kono kadi ina waawi yahde sorbo tawa hay suka debbo gooto umminaani ɗum. Sorbo o kadi heewi jippaade ko giƴum gorko. Ko oon kadi heedata e geɗe makko. Wonto yonteede suka debbo yettoroo, suka gorko ina waawi jippaade mo, kono ɗum heewaani. Ɗum fawii ko e kellifoyagol oon e wellitaare mum. Njuɓɓudi dingiral ina rokka sukaaɓe ɓe anndude ko ummini moni kala. Jippaaɗo waɗan eeraango e giƴiraaɓe mum, hiirde waɗe haa jamma jenka. Ko ndeen njaatigo waddata mo e mo ari ndaartude o walla goɗɗo, ɓeen mbirnidoo fawaade e keeri dingiral e renndo ngo, tawa ko yeewtude tan e soccondirde haa e zirgondirde. Jahoowo sorbo heewaani yahde gooto, ko ɗum waɗi, so wonaa taw to yehi to woɗɗu walla o suraa toon. O heewi yahde ko jamma, o arta e nder heen. So tawii to yehi to o anndaaka toon walla tawa ko garɗo e wuro tan, ɓe njiɗa teddinde mo, omo heewi naamndeede hol wutte o ɓoorni. Ngal naamndal firti ko hol hinnde makko, sabu dingiral ina hormi ko renndo ngo lelni ko. Naamndal ngal kadi ko ɓettirgal hakkille e pinal corboowo, sabu so waawaa jaabtaade ngal naamndal firo hippiingo, ma annde o wonaa pinɗo no feewi. E oon sahaa, o waddete koye mo tolnondiri hakkille, sabu ko saami fof e ko hoccata ɗum. Lelngo renndo ngo lelnani suho kadi addi haa corboowo so ina yaha wuro, naamndetaake ko yahata, so yettiima kadi wiyetaake ko addu ma. Yiɗde e yiɗeede, mbelemma e muuyo dingiral e jokkondiral ina njeyaa ko addanta surga yahde sorbo, kono kadi ina arana mo nelaneede so tawii ko jontaaɗo nokku makko. Suro noon ko fannu goɗɗo. Helmere nde seekaa ko e baɗal surde e firo mum ɗimmo. Suro ko suka yillotoo wuro, ina wona gorko, ina wona debbo, tawa kadi addi mo ko haaju keeriiɗo. Oon haaju ina waawi wonde golle, nelal, jokkere enɗam, e ko wayi noon. Wuro ngo ari ngo, wooda giƴiiko nannga mo, saloo hoota nde o foti hootde nde, waɗana mo hiirde teddungal. So surga walla mboomri suraama, ko giƴiraaɓe fof kawritta, mbaɗa hiirde, ngaawa abbere gilli e teskuya. Etee ne kadi ɗum jibinta haala, sabu ko baɗal renndo keftinaangal. To ari ga wiyetaake ko haɗi mo hootde, to ummii to wiyetaake hol ko o waɗatnoo toon. Suka eno huɗortonoo ni yillaade nokku haa hoota tawa suraaka. Ina heen sahaaji, so won ngantu mo curaaɗo o rokki, giƴiraaɓe makko cuuɗan paɗe makko walla sakkos makko, o yiɗa hootde o ronka. Ko heen ni, ina heen ni ko e duuso ndiftoroo ɗum, ndiftoroo ko sakkos makko walla paɗe makko ɗe, mbele omo haayta hootde. So tawii ko mboomri sura, so omo hoota wuro maɓɓe, omo nawora ko ina anndina giƴiiko en, to yaanotoo o teddinaama toon. Ina wona suukara, mbiskit, warga, feggere, jawo, dalli, e ko nanndi heen. Kala kadi jahoowo sorbo ina jooɗtiri ma won ndemo o sorbanto o ari mo njillu. Duuso kadi jeyaa ko e geɗe diŋiral. Kala curaaɗo walla corbaaɗo so ina hoota, ko fedde makko fof duusata mo, rewɓe worɓe fof. Kala wuro kadi ina jogii maande aadi duuso to duusooɓe kaaɗata. So jilliiɗo yawtaani oon nokku aadi, hoto wii ɓoccitiima. Maande aadi duuso ina wona lekki, tulde walla kam nokku maantiniiɗo to ɓe kaaɗata. So diwtaani ɗoon, gooto e duusooɓe ɓe ina waawi diftaade sakkos makko walla kuutorgal ngal o waawa woppude caggal. Fof tan ko mbele omo waasa hootde. Gila hade makko yaltude wuro ngo ni, ina waawi ɓe cuuɗa paɗe makko walla goɗɗum ko ina haɗa mo hoyaade. Jooni noon, so tawii en ngarii e yeewtere diŋiral. Yeewtere e firo mum arwaniingo ko kaaldigal hakkunde ko famɗi fof yimɓe ɗiɗo. Kono e kelmeendi diŋiral, yeewtere ko njuɓɓudi ɓeto hakkille hakkunde surga e mboomri. Won hollirɓe fanno ummorii Fuuta Tooro ko Maasina, to surgaaɓe boombi njooɗoto, ina kaala payka, ina cifta, ina tinda walla ina ndaara. Ko toon ɓe njooɗoto, rewɓe keeda bannge, worɓe keeda bannge, eɓe njirgondira. Surgaaɓe ɓe mberloo ɓe naamnde, boombi ɗi njaabo, walla boombi ɗi naamndo, surgaaɓe ɓe njaabo. E nder naamnde maɓɓe, ɗe ɓe mbiyata waggiiɗi dagi, ƴoƴi harmi, mawni kadi dagi ko holɗum? Liige fetti, sufa haaɗi e womre ko holɗum? Ɗiɗo hodduɓe suudu ɓe tawndirta e mayru ko holɗum? Ko noon suhaaɓe ɓe ngoorata haa jenngina ɓe koora. Kono to Fuuta Tooro, yeewtere waɗi lelngo wonngo, hay so tawii lowdi ngaadanteeri ndi ina heddi. Yeewtere ko membitel, ko ƴeewndu e ɓeto hakkille suhu e nder jirgondiral. Ko surga e mboomri tan teeldata e nokku gooto, ina wona suudu wiinndu walla boowal bellitiingal eɓe njeewta. Surga o ƴefta ɗo koyngal mum fawa e mboomri ndi, ɓe ngona e yeewtude. E nder yeewtere maɓɓe noon, moni kala yiiloto ko teppude goɗɗo o. Ko surga o heewno adaade fuɗɗude yeewtere. O wiya, "Holko tati peƴata? Holko jeeɗiɗi kaalata? Holko woni horde hofiinde dow leeso? Gayi teemedere ɗi ginol gootol ko holɗum? Juuri juuri alaa mbeelu ko holɗum?" Njaami wuro kaawo men, tawmi ɓe ene kippi, ɓe ene ngajji ko holɗum? Njaami wuro kaawo men, ndokkaami lonngel, taariimi wuro, taartiimi wuro, ndonkumi gasnude ko holɗum? Holko woni dindeere nder maayo? Surga o ina zirgo, mboomri ndi ina jaabto, so saggi o saggira mo. Kono kadi mboomri ndi ina zirgo kadi surga o. Kanko no wiya, so ese wiima ya addan ɗum mumi sahaa ceeɗu no mbaɗata? So ese wiima ya mahan ɗum huɓeere nder ndiyam, holno mbaɗata? So ese wiima ya mahan ɗum huɓeere haa dow asamaan, holno mbaɗata? So ese wiima ya feƴƴinoy ɗum calɗi leydi, holno mbaɗata? Ko nii ɓe ngoorata haa jannga ɓe koota. Nii woni surga o yewtoyaama, mboomri ndi yewtoyi. Renndo ngo ina lelni kuule kaɗooje surga o nannude heen ko alaano heen. So tawii jarabi nanngi surga o haa wiyi ina janfo mboomri ndi, ko ɗum waɗi Ko ɗum, so ɗum waɗi, suho debbo ina waɗa e makko battinanɗe ɗe ina kollira kaari dey e yinno ko jamfaade kaari. Ma woni o seehi wutte makko, ma o ŋaacimo walla o ŋahimo. Kono kadi ko jiidaani ɗum, o fentana mo jimɗi jenni e malli baawɗi telɓinde jaɓɓal makko. Ko jiidaani e on fannu yeewtere, ina wonno yeewtere tawa ko e nder diŋiral to surgaaɓe keedata bannge, boombi keeda bannge. On fannu ɓuri heeroraade ɗum ko suhaaɓe jolooɓe, so jirgondiral ngal wuli haa woodi horiiɓe jaabtaade, jolɓe tawaaɓe ɓe ko kamen caggitaɓe. Fof noon hollirta ko renndo men hanki, ko renndo hiñotoongo, ngo konngol woni ɓetirgal tolno hakkille. Pulaar ina janngina en, so konngol ɓenndi e nder reedu, yaltata ko ina fayi. So naamndal woni kaalis, jaabowol wona kaŋŋe. Ete neɗɗo ko mbasu, ko loowi fof, ko ɗum yuppata. Jooni noon ngaren hare hakkunde surgaaɓe e boombi. Ɗemngal e ñiiƴe ko hoddiiɓe, kono sahaa fof ina pelɓondira. Ko hono noon hakkunde surgaaɓe e boombi waɗirta luure mbaawɗe yahde haa ngonta firina hakkunde maɓɓe. So taƴre waɗi hakkunde maɓɓe, surgaaɓe keewi ko lelnude peeje, kada suhaaɓe rewɓe ɓe e yaltude e fijooji. E ngooɗo renndo wellitaare, hadde suho debbo yaltude ko hiidde ɗum, ɓittude ɗum. Surgaaɓe ɓe keewi ko renndinde ɓoccooɗe gertooɗe, njogoo cabbi manndi gilooji e kaaƴe, udda boli, kada boombi yaltude. Boombi ɗi kamen ne ngujjiro, wooda to kawroy, ina lelna peeje, ina penta jimɗi jenni e malli, sabu ko ɗum tan woni njogitaari ndi ɓe njogii. So surgaaɓe ɓe tinii ɓe ndenti, ndiddat ɓe, mbeddoo ɓe ɓoccooɗe ñolɗe. So tawii ɓe nanngii ɓe kadi, ɓe piya ɓe. Alaa o ko banam debbo walla ko sehilam. Kono hare nde ko muusi ko fof, a yiyata mawɓe naata heen. Nde heewi tan heddaade ko e wudere sukru jamma, sabu hay kamɓe haɓooɓe jamma ɓe, so weetii cikkata ko wonaa kamɓe ngonnoo. E teskuye noon, ɓuri waawde yiytinaade hare nde fof ko surga mo welaani lekki, maanaam mo ɓuraani yiɗeede no feewi to bannge rewɓe. Baasgol suhaaɓe rewɓe arde diŋiral ina addana surgaaɓe fewjide geɗe bonɗe, ko wayno wujjoyde makkaari, wujjoyde gertooɗe, astoyaade faataata janano e ko nanndi heen. Hare maɓɓe kadi ko juuti e ko muusi ko fof, a tinata baawtutal maɓɓe. Nden tawata ko moni heen fof hattiima goɗɗo. Dartinta hare nde tan noon ko tiiɗgol koye boombi ɗi, caloo dogde walla naattoyde hay so surgaaɓe ɓe kellini. Nde ɗo hare ina janngina en huunde to bannge renndiyankaagal. Ina rokka moni fof anndude janngo e jam e nder dewgal holno wondirta e goɗɗo o so luural arii e hakkunde maɓɓe, holno ɓe nguurdata ɗum. Ina holliri en kadi suka ina rokka geɗal e ndimaagu e nder renndo men. Haa ko ɗum waɗi mawɗo ko hitti ko fof naatata e luural diŋiral. Jooni noon, ngaren diŋiral e kiram. Wiyetee kiram ko kiiɗogol suka debbo haɗa ɗum yaltude e tawoyde yontande. Kala mawɗo kiroowo ɓiyum haɗa ɗum yahde dingiral, tawa won ko yawata e hakkille on. Ko surgaaɓe ina njogii gaatulleeji mumen, ɗi ina kaɓoro mawɗo kiroowo. So on mawɗo dañi dawol walla kirndol, so ɗoftal gese walla sogla baawɗo wonde fof, suhaaɓe worɓe ɓe keewaani nuurtaade heen. O woppitte golle makko, kanko ne o annda heen. Omo waawi ni haalande ɓe haa ɓe njaɓana mo, o nannga dawol o yaha, tawa o yiyata toon hay gooto. Waɗi noon ko heewɓe ngarata e dawol ko ruttude teddungal e aawde filmde nguurdiigu. Mawɗo kiroowo nanngira ko luulndiiɗo kuule renndo. Samba Moussa Pam, yo yurmeende Allah won e makko, ene wiya kiroowo yahata hay nokku, wiyata ko ndeen wooda garɗo e mum, yiɗa ɓiyum walla joom suudu mum yaha, sabu ndeen wooda arɓe e mum. So tawi en ngari njimri e ngamri e nder dingiral. Jimol e ngamri ene rokka kabaruuji keewɗi e nder renndo, sabu ina waawi habrude en golle walla darnde jeyɓe jimol ngol e nder renndo ngo ɓe njeyaa ngo. Jimol e ngamri kadi ina kollita ngonka e sifa taariindi joomum. Dingiral noon ko nokku heblo ɗo yaltata sippirteeɓe e naalankooɓe heewɓe. Dingiral kadi ko nokku eɓɓirɗo jimɗi keddiiɗi e renndo ngo, tawa ni alaa jeyɗo ɗiin jimɗi, hay so tawi won to ɗi ketta. Kala dingiral, so jimol kettogol bannge goɗɗo yettiima dingiral gonngal, duƴƴal ngal heddoto, kono lowdi adannde ndi wayloto nawde e taariindi ngal dingiral. Jimɗi dingiral noon ina kollita lowe keewɗe gabbitiiɗe e gilli, sehilaagal, ndeenka, kisal e moolaare. Won to ɓe mbiyata, "Daangelam sori e bannda yalti e rajooji, joomam ngaynaaka Allah. Daangelam weli welaani findina ɗaaniiɓe, joomam yo Allah reenam. Kala fof mo yiɗaa nande daanam, ya Allah yo lelo e wirto ɓenna." Yimooɓe dingiral ina mooloo e njinnaagu kaɓirɗe tuubakooɓe, kono kadi ina mooloo e bone hunuko e yitere. Jooni noon, ngaren huunde e jimɗi dingiral. Dingiral ko nokku pentirɗo jimɗi. Nokku o hebli naalankooɓe heewɓe yaltuɓe toon. Won heen kaaɗi e wonde naalankooɓe nokkuuji mumen, woodi woɗɓe ɓe Allah rokki wonde naalankooɓe diiwaan haa e naalankooɓe leydi. Jimɗi dingiral noon alaa jeyɗo, ina heewi ni ko majja to fenta, sabu to arno fof yaadinte ko e ngonka ngal dingiral. Jooni noon, so tawi en ngari e jimol biyetengol Wanngo. Wanngo won miijo hollirngo Wanngo adii yimeede ko to wiyetee Ɓokki Saarankooɓe e hitaande 1950, hono 1950. E ko Ismaïla Sarr haali e jaaynde Lasli, tonngoode mum 9, ko hedde 1953, 1953, jimol Wanngo ngol fenta. Pentuɗo ngol o wiyetee ko Hawwa Mettu. Hawwa Mettu jeyaa ko Ɓokki. Wiyaama o yimanno ko mawɓe nokku o hajjoynooɓe. Hay njimri jiilal ndi ko e maale banngugol. Kanko Hawwa Mettu o maayi ko e ɓesnugol, sabu nde o yimata nde ko cowinooɗo. Mataw ni ko ɗum waɗi jimol ngol wiyde, "Wanngo leeli addi mbeejoor, sabu debbo reedu waawaa wanngaade." Kanko Hawwa Mettu woni mo ɓe njimata e Wanngo, ɓe mbiya, "Dikkel yo e Hawwa banndu Aali, Aali dikko kolle ñaañooji, aga jaali billi e gaynaako, Jaalo yo hoto jaalam ñalli, jaal leeli ma won gabbiiɗo, sukka yeewi toon jaalam ñalli. Wanngo leeli wanngo e wanngaade, wannganaani Dooro e Mahmuudu. Dooro biiɗo deƴƴere ɓuri haala, haala he ko noddi ko lemseende, wanngo yooɗi koye naasol tuuba, jaysilo ina yaada e guri tuuba. Woyli Siidi woy Aamadu Dabbo, wonto Siidi haggi e keeleele, Demmba Siidi mbawkon mbayniima. Aali o ko Aali Saar, banndum gorko Hawwa Nettu. Dooro ko nguy jeya, ko gorko mo heewaani haala. Ko ɗum waɗi omo wiya mo Dooro biiɗo haala heew ko noddi ko lemseende. Lowdi jimol ngol noon waɗi waylo waylo tuugnaade e yimooɓe, kono kadi tuugnaade e diŋire. Kanko Hawwa Mettu o rutti e joomiiko ko e jibinirgol e hitaande 1953, 1953. Kono jimol ngol lollini ɗum ko Bellel Daali mo Waalalde. Wiyaama noon o yimanno ko mawɓe Ɓokkinaaɓe yaanooɓe hajjoyde. Miijo wanngo ngo keɓɗen e Mamoudou Guissé lollirɗo Dooru Guissé. Wiyen wanngo ko jennol faade e debbo desanooɗo gorko mum ɗanni. Gorko o woni toon ko juuti, caggal mum debbo o woni reedu. Gorko to wonno to felliti artude, kono hade makko artude, o yiɗi ko yahde Makka, o hajjoye kanko e joom suudu makko mo woppi wuro o. O neldaama paas, kono anndaama gaay ko cowiiɗo. Nden noon, so ƴeekiraaɓe makko loowi ina nguna, ngona e yimde, ina malla mo. Wanngo o woni hajju. Wanngo leeli e wanngaade, wanngo leeli yo. Wanngo addi mbeejoor, sabu debbo reedu waawaa wanngaade. To bannge lowdi to, miijo ngo ina nanni, kono woni caɗeele ɗe tan ko en mbaawa anndude sahaa o, nokku o, jimɗo walla jimaaɗo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela, mataw ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi, njokken kadi haa hannde e jimɗi dingiral. Jimɗi baaɗi heen no Waalo Fenndo en, baaɗi heen no Maayel en, Delliya en e ko wayi noon. Noon koye jeewte goɗɗe wonata so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.